Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe renndaaɓe nguurndam, banndiraaɓe fulɓe ɓe ngonaa fuuyɓe taw ko hoyniniiɓe ɓural e ɓamtaare nde keewɗen wiyde kala e sahaa. En njetti mbajjiri joom yurmeende humtodinɗo to bannge aduna. O woni joom yurmeende heertinde toon to watan laakara. Kanko tagi denndaangal binnde asamanuuji e leyɗeele. O tagi njomu, jiɗgol, enɗam e korsa o muuyi ɗum e nder men. En njuule bajjo Quraysiyankooɓe, timmoode annabaaɓe, njool Makka mo yimɓe e jinneeji tagra sabaabu ne mum. Paggoɗen manooje jettooɗe fewde e neene baaba, njuuroɗen halifaaɓe diine e halifaaɓe bannge dawrugol, nde tawnoo kala nde njiɗa hoore won e ɓuuɓri won hoore won ɗon ɗum e naange tigi. Eɗen ñaagoo banndiraaɓe yeeɓooɓe en e ayaawo habrirde ɗo e YouTube, tawa noon ko e nder chaîne men DJ Du Tiitoonde TV, yo ɓe tinno, ɓe mbaɗa like, ɓe ɓoƴƴa e cloche notification o, ɓe mbaɗa abonné no haanirta ni hen, kadi ɓe mbaɗa ɗum partagé, mbele woɗɓe ene ndaña fartaŋŋe waawde yiyde ɗum. So ɗum ɓenni, ko yeewtere tataɓiire nde njiɗɗen waɗande banndiraaɓe ɓe. Hannde noon, njiɗɗen yortoraade ko ɗo bannge kinɗe. Kinɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma woni kinɗe fulɓe. Nde tawnoo heewi ɓiɗɗo pullo mo ngarata, mbiyaa mo hol ko ngonɗaa, o wii ma miin koye leñol Tooroɓɓe njeyaami, walla koye leñol Maabuɓe, walla koye leñol Seɓɓe, walla koye leñol Gallunkooɓe. Ɗum noon ko mankude anndude hoore mum. Yonta hannde o noon, ko maɓe njaafo, nde tawnoo heewɓe maɓɓe nganndaa hol ko woni iwdi mumen, nganndaa hol ko woni cosaan mumen. So tawii kote kote waɗi, ɓakke ceenal koto e dormaaji tew hoore ƴiye. Kono so tawii kote kote waɗi gaaɗo bannge yimɓe e nder oɗon tuma, joomum wajjikinto, weelate kala ko weeli, weeɓa sonngude no haanirta ni henna. Kinɗe e nder leñol fulɓe ko 12, heen ɗiɗi noon ngari ko gabbitiiɗi. Woodi ko njoyo rimɓe e njoyo ñeeñɓe e ɗiɗo rimayɓe. Njoyo rimɓe ɓe woni ɓe mbiyeten Tooroɓɓe ɓe, ɓe mbiyeten Seɓɓe ɓe, ɓe mbiyeten Jaawanɓe ɓe, ɓe mbiyeten Fulɓe aynaaɓe ɓe, ɓe mbiyeten ɓeen ɓe nganndanɗaa hoore ma kañumen ngoni Yeri Maayo en, woni Subalɓe ɓe. Ɓeeɗo ko kañumen poti. Njoyo ñeeñɓe ɓe woni ɓe mbiyeten Maabuɓe ɓe, Sakkeeɓe ɓe, Wayluɓe ɓe, Lawɓe ɓe e Wambaaɓe ɓe. Ɓeen ne ko kañumen kala poti, ko ñeeñal mumen jogii. Ɗiɗo rimayɓe ɓe woni ɓeen ɓe mbiyeten Gallunkooɓe e ɓeen ɓe mbiyeten ko kañumen ngoni Awluɓe. Awluɓe noon ene jeyaa e abbitiiɓe. Kinɗe ɗiɗi gabbitiiɗe ɗe, hannde en mbaawaa yaltinde ɗum e nder men, nde tawnoo hannde njille e men, njeyaa ko e men, nde tawnoo ndesondire e men, njibdine e men. Woni ɓeen ɓe mbiyeten Safalɓe e ɓeen ɓe mbiyeten Sarifaaɓe, nana e nder men. Banndiraaɓe, leñol e nder fulɓe ko gootol, ko heddii ko fof ko kinɗe. Yo yimɓe mbattu heen hakkillaaji mumen. Leñol e nder fulɓe ko gootol, ko heddii heen ko fof ko kinɗe. Kono kinɗe ɗe, ɗe ngardaani e men seerndude men walla waɗande en pecce pecce. Ɗe ngarde e men ko haa mbaawen wuurdude, nde tawnoo ndeen ko ngossiigu wonnoo. Woodat nde ɗo hinnde ko jogii, nde hinnde alaa ɗum, nde hinnde yaha yilloyaade tigi rigi nde ga hinnde, adda ko jogii ko, wossondira e oya. Aynaaɓe ɓe, kañumen njeyi jawdi, beyi e baali e pucci e bamɗi haa e ko nanndi heen. Ñeeñɓe ɓe, eɗen nganndi ñeeño fof won ko jogii. Nde tawnoo sakkeeɓe ɓe ko kañumen cakkanta en, ene ɗatana en paɗe, ene ɗatana en danngaaji, ene ɗatana en ñorgooji, ene ɗatana en tengaaduuji, ene ɗatana en, ene ɗatana en, ene ɗatana en. Hay so tawii a yehii to ceerno winndaniima e joom ngantuma, ngaddaa ko haa e maɓɓe, kamɓe ɗatantuma. Ɗoon mbiɗen wonde sakke kala ne yiiruma ko noon woni owirtuma. Wadde ko kamɓe owata ko njiɗɗen owee ko kala. Maabuɓe ɓe ko kañumen maabata gaaraaji fella, mbatta ɗum gude cañaaɗe, maaba ɓakke, mbatta ɗum looɗe. Ɓeen ɓe mbiyeten wambaaɓe ɓe, mbiɗen ko kamɓe ngoni ɓurnaaɓe, nde tawnoo no ɓe njehi yilloyaade pullo o, ɓe koɗan pullo o, pullo o rokki ɓe haa ɓe njona, wii ɓe kadi ko ngadduɗon ko, njehe njiiloroyɗon Allah. Ɗum woni joomum en mbiya ko wambaaɓe. e dow ñeeñɓe. Wayluɓe ɓe ko kañumen mbaylata kaaƴe, mbatta ɗum jamɗe. Ɗum addani mo wiyde baylo o waylat. Innde heen fof so a ƴeewi, ɗeɓata joofaade koko joomum liggortoo ko, liggey joomum mo jogii o. Lawɓe ko kañumen naatata e nder dundu, labo ko fotata wonde wowru, walla ko fotata wonde unugal, walla ko fotata wonde laana, walla ko fotata wonde tigi rigi haa jooni, kono wiyee kuundal, ngaddana ɗum renndo ngo naftoro. Ɗoon ɓe mbii, lekki so malaama wune, sahirtee ko laana e ngaan tuma. Laana hay sinno so tawii ko yulii ka heewaani huɓɓireede, ka addere ko haa ŋoral maayo ko joƴƴinee ɗoon. Ko ɗum woni ɗoon. Eywa. E heddiiɓe, e heddiiɓe, e heddiiɓe, e heddiiɓe, moni kala ene jogii ko heewri. Moni kala kadi ene jogii leeɓol ngol hoɗante weltoro. Hannde noon eɗen njiya neɗɗo wona e nder hinnde, leeɓol ngol hoɗe tawa o anndaa ni leeɓol ngol mo heerori ɗum. Ene woodi leeɓol wiyeteengol yooliyo, ene woodi leeɓol biyeteengol fantan, ene woodi leeɓol biyeteengol njaru, ene woodi leeɓol biyeteengol makari, ene woodi leeɓol, ene woodi leeɓol, ene woodi leeɓol. Leeɓi ɗi ne keewi. Moni kala noon ene jogii leeɓol ngol jeyi, ma en ngartu heen e yeewtere wonde. Wadde noon, en paamat wonde kinɗe ɗe, ɗe ngardaani wonde ko kaari ɓuri kaari, walla ko kaari tigi rigi jiimata kaari. Alay sago so tawii yimɓe ngondi, moni kala ma jogo ko heerori. Hannde noon poɗɗoɗen ko faarnoraade kinɗe men, paarnoroɗen tigi rigi leñol men. Gaa gaa so tawii neɗɗo dañii hinnde no woni, hade makko faarnoraade hinnde nde, yo faarnoro tigi rigi haa jooni hinnde nde ngal ɗoon catal biyeteengal hinnde, fooɓre ngal seŋii ngal. Nde tawnoo leñol men ko lekki. Lekki ki koko ñiɓi, jogii ko fooɓre. Fooɓre nde ne waɗi cate, woni kinɗe ɗe. Ɗum noon, c'est très important. Banndiraaɓe ɓe ngannda ɗum, kadi paama ɗum, teskoo ɗum no haanirta ni henna. Nde tawnoo mboɗo heewi de anndude beyi, anndude baali, anndude pucci, anndude bamɗi, anndude gelooɗi, anndude kaŋŋe kaalis, ko anndude hoore mum ɓuri ɗum. Nde tawnoo so a anndaa hoore ma, a waawaa jaggude hoore ma, ko hoore ma haa mbaɗa ɗum comme ne hoore ma. Hol gonɗo hoore ma? Woni mo ndennduɗaa asli o, mo ndennduɗaa asko o, mo ndennduɗaa hinnde o, mo ndennduɗaa leñol o. Ɗum noon kala pullo, pullo goɗɗo ko hoore mum, nde tawnoo ko ɗum addani en wiyde neɗɗo ko banndum. Wadde noon neɗɗo yo yiɗan banndum ko yiɗani hoore mum. So tawii aɗa yiɗi neɗɗo hormo ma, hoolo ma, a ittantu mo geɗal. Kala ma ittanaani geɗal, ittantaama geɗal. Nde tawnoo fodde ko neɗɗo rokkata ɗum hoore mum tigi. Ɗum noon ko ɗum wonnoo yeewtere men, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, haa gonngol, konngol wonta gonngol e laawol gonngol. Sikki alaa, eɗen njiɗa noon waɗde ɗum comme no genre caméra ni, laaɓtuɗo cer, yimɓe ɓe ndaara, kono noon mboɗo sikki, pooli poɗɗi bibji ɗi kañumen ndiwdata, ko ɗo potondirɗen taw pour l'instant. Ɗo e Allah e wonde moƴƴo e nder oɗon tuma, ma en dañ fartaŋŋe waawde waɗirde ɗum no njiɗɗen waɗirde ɗum ni, parce que eɗen njiɗi waɗde heen des montages, tawa kala heen ko kaalɗen eɗen mbaawa hollirde e nder oɗon tuma, eɗen njogii coftal ngal. Kono noon ko huunde fof, limoore kala nde njiɗa ko goo fuɗɗorto. Ɗum noon, banndiraaɓe, so tawii ko tata e haala he, oɗon njarlo, oɗon njaafo, nde tawnoo kaaloowo ne miijo, jombata o fuujo, heewi ɗo welata kala to welani keɗiiɗo. So tawii won ko yuɓɓi heen, nganndon ko geno gooto mo senaare woodani, baɗoowo ene wela, ene welda, ene welira, te watta so wonaa ɓural tigi. Giɗo mon, sehil mon, Amadou Koume, gorko mo Jaaba Degli Jeeri, Ciwalle Waalo Ngooƴe, en Nammaɗi Kaaƴe Buuba Awde, Kelaw Sekkanno, jamma taw ñalawma haalaaka ɓural Fatimata Dulo Moodi Pullo Pernoɗo Badiane. Nde kaaƴe ngari nde ndenndi bulal ari kono merni, ciiwe yiri talla, dawñere dem fowru, ngaado e hokkunde, sawo luminiidu, sawo weldi beeɗi, beelel ngoy kumba bella gawduuli. On njaaraama.